Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe foyre Gounass TV. Mi salmini mon goto kala inde mum e yettode muɗum. Mi yaago Allah subhanahu wa ta'ala subaka hande tawi ko subaka altini. Tawi ko subaka duwawu ɗo e Daaka mbo Madina Gounass. Tawi ko le 31 mai tawi ko 6h40 minute amin sikke ala ɗo subaka hande le 31 mai 2021 6h40 minute wazifa timmi. Bandiraɓe ɓe fof en jiiɓe sikke ala ko e Daaka mbo Madina Gounass e ardagol halifa meɗen ceerno men ceerno alaaddine Mamadou Saidou siraju diini mbo aduɗa ko kañum sosno ɗum ɗo ardi ɗum ha hande ko kañum ardi saabi ko golle mum woni e yaade e yamirore noon halifa makko lomtiɗo hande mo anduɗa ko kañum woni ceerno mum seeremɓe. Aleykum salam mbaɗo nala jaam taw bawdullahi jaam tan eyyi ko noon en yettodiri noon mi salmini foof mi juurima ɗum mi ñaaguima duwaw ɓeɗo ko gundunkoɓe Ousmane Kourel Almane keñe keñe koye Almane ɓinguel ceerno Souleymane so tawi noon ɓeɗo yiyama e Daaka ɓe yiyama to ɓe andi saabi ɓe ligguima e ɗum ɗo gila ha e ñalawma hande ko anduɗa kadi ko e ɗum tan wona yo Allah jonnu balɗe moƴƴina battane ya barke nabi Moustapha. Ɗum noon weltare mawde nde yiimi ɗo ɓundunkoɓe ɓe anduɗa ngal ɗo gueɗal eɓe jogui hen gueɗal timmungal. Ɗum noon bandiraɓe on jii wonɗen ko ɗo no mbimini e Madina Gounass ko e Daaka joni noon to wonɗen ɗo en jii wazifa o timmi hankkani yimɓeɓe yahat yo woni Daaka e ardagol ceerno men halifa men ceerno Alhaji Ahmad Tidiani ko ceerno Alhaji Mouhamad Saydou ɓe miñu men non wiya ami Daaka mbo Madina Gounass tawi hikka Allah waɗi en kadi ko galle musidɗo men jaatigui men sehil meɗen bayil Dawda So ɗo e Madina Gounass galle makko no a fas Daaka FM. Ɗum noon bandiraɓe ɓe foof en jii ngal ɗo dental jiingal ɗo dental
be saktota seeda yaha wota hen hasibe fewnube bagasuji mudum sahabe arta sahabe arta sobe arti e wawa on saha